Kabaaru bonɗo. Ina ma arena jogidi Allah caɗeele. Ɗe ngonaa caɗeele ngadde, wonaa pinal, wonaa diine, ko bakkar. Koko min ndewaani mo ko. Min nduttanaani mo teddungal. Mbela Allah ɓuranii ma haa hoore ma, debbo ma, sukaaɓe ma, jinnaaɓe ma? Koni taw a waddaani mo e kaalis, jawdi, ceerno, walla mbelamaaji goɗɗi? Mbela a wonaani teddinɗo hoore ma peewɗo, to aɗa waɗa ko añi ko? Mbela a rokkaani Allah laamu e nder ɓernde ma? Mbele ko kanko mbaɗanɗaa golle ma fof? Mbele ko kanko laamorto ma e sahaa kala, ñande kala? Mbela a wonaani e wujjude, e fende, e jinde, walla hay e warde hoore? Tigi, mbele a tini puɗol jibinowol ɗee ɗoo bone fof na nder ɓernde ma? Ngañumtumaagu, kiram, haasidaagal, hiɗneede, tokataagal, e ko wayi noon. Banndiraaɓe, ko ɗum tigi tuumintee gila e hakkil haa e baral. Peewal neɗɗo, peewal am, peewal maaɗa. Ellee tan ko limsere siccunde. Holi fof noon ko peewal hono aljanna gabborto ɓiro booftundi. Ɗii miijooji bonɗi kersiniiɗi, rinane fan e yasarla. Allah ko haali noon golle ɗe. Gollal kala, miijo kala, peñi fof, eɗen ngulla e yasarla. Jiyo hanki e janngo no hannde ni. Wadde, holto jogiiɗo peewal woni? Holto fiyooɓe becce ngoni? Holi fof nafto Allah, saka ene wiyee yo ɓam. Kala nde ina ma aada darni fodde makko, o darnori ɗum moƴƴere e baawal ngal Allah rokki mo. Nden waddi kala goopro baɗɗo bakkaat, ko ɗaccuro newaare Allah timmundi ngam tooñde ɗum. Ko naftortooɗo moƴƴere Allah ngam waɗde ko o añi ko. Banndiraaɓe, holno yimɓe ɗiɗo njaarata tawa ɓe kawraani? Ndeke, no Allah wiiri ni, ko peewal daɗndirta ñande darnga. Te alaa men jogiiɗo ɗum. Gite Allah ko ɗe ceniiɗe, ɗe mbaawaa hay ndaarde ko boni ni. Te Allah wondataa e tuundi. Te aljanna jaɓantaa ɗum. Ko ɗum waɗi nde nanɗen kabaaru bonɗo oo ɗoo, min mbattata wullude, amin nodda yurmeende. Ete heewɓe e meɗen eɓe ngettoo soodde nden yurmeende, eɓe ɗaɓɓira nde codtiiko. Kono Allah e meɗen kooluɗo, ngu codtiiko, ngu cotteten nde yurmeende e hakkillaaji men. Eɗen nganndi, Allah e sago, bakkaat fawane kuugal, tawde ko weli Geno e ko añi ko potaani. Te Allah wiino, kuddi woodani kala mo gollaani kala ko woni e sariya. Ko ɗoon won tigi neɗɗanke lofi, te jaasi, ko ɗoon alaa giɗɗo hay toonde mum addani en kabaaru moƴƴo. O ronnidi en ngaal donngal. Te ko heen peewal heɓi geɗal maggal ni. E ko arorino Almasiihu o, te yoɓtori codtiiko bakkaat lepte maayde makko. Yurmeende dikkori wonande e kala jaɓɗo nde. Mbela aɗa jaɓi nde? Deftere nde wiyi, ko hannde woni ñande tanndorde. Wadde, torono-ɗee mo, jaɓɓo mo, ma heɗa o noorto, kodda e makko, kanko Allah. Hannde so nani sawto Allah, nootee mo. Wonande aan jaɓɗo nde yurmeende, jaɓɗo Almasiihu o, yogino hoore ma yiɗde nde o joganii ma nde. Ko heddi heen ko, njaarata ko e nder ndeen yiɗde. Dow kulol adani neɗɗo o ɗoftude Allah e won yoga e jamirooje muuɗum. Yiɗde ina golla ko wappiti ko yamirnoo ko, te ko anniyano ko, ko daadere Allah e moƴƴere mum jibinani en nde ɓernde hesere heewnde iddi. Almasiihu wuurti, te wuurti en e nguurndam kesam. Holko woni fodde neɗɗo, tawa o yaafaama? O foti ko wuurde weltaare heɓaande e Geno. O foti ko gollande mo yiɗde. O foti ko gollande mo weltaare e ndimaagu. Hantigi dal, anndu omo yiɗ ma. Te kulol alaa nder yiɗde. Njehee nder aduna waɗde. Kabarana aduna kabar moƴƴo. Kabar yaafuya. Kabar yiɗde Almasiihu. Banndam, sa felti jokkude Iisa Almasiihu, en wagin won kala e mooɗon winndude en e abdougeno@gmail.com, walla jokkondirde e masiyankooɓe e nokku he. On njaaraama e kettogol mooɗon, ko ɗum woni kabar moƴƴo.